jam hira mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe jamiral jamma bela Allah yurmo musidɗo men jalli siyafo ɗum e dendagal naaɓe julɓe en gatti hande jokkude ɗo yewtere nde gonnoɗen e dow mum e deftere witende gurdam nulaɗo Allah Muhammad sallllahu alayhi wa sallam tawi winni ɗum ko musidɗo men ceerno Harouna Sy mo ɓitu. Joni natten ɗo koye wolde Badiri. Muhammad mo Jamecci Sall goni mum ene jogui yimɓe mum wonɓe to Makka to e guure saraji ɗe ɓe ganduɗa ko kamen kumpittamo gueɗe diroje e ɗin jogli. Muhammadou heeɓi nanalla wonde goto e hohoɓe Makka ɓe kono Abou Soufiane nana tindi siri ina somoyo. Dendagal alduɓe Makka kettimo jawɗele mumen. Julɓe ɓe gummi falademo gam horkidde jawdi ndi e juuɗe ɓen yaltinɓeɓe galleji mabɓe ñaami jawɗele mabɓe. Hayso ƴiƴam ina ruufa hewata saabu yimɓe Abou Soufiane ɓe ko fodde capanɗe nayyo tan te julɓe ɓe ɓuuri temedde tati goto. Nde julɓe keɓloto ha potta e mabɓe tawi ɓe ɓenni. Nulaɗo Allah mo Jamecci Sall goni mum woodi mo waggin yo wattu hakkille e lawol he so coggal ngal ina arta beele ma tillaw. Nden Abou Soufiane ari hay saraji Madina tombinoɗo ari habrude julɓe ɓe goni e heblade ɗon tan naafi gueɓe ɓe nuli neɗɗo mumen yo yafal yo Abou Soufiane andina ɗum julɓe ko fiɓɓe yande mumen. Fodde capanɗe jeeɗiɗo e jeetato julɗo perɗo Makka muhajirina en e temedde ɗiɗi e capantati e jeetati Madina najo Annasar en gummi tawi haɗoɓe haɗo ɓe piɓe tan ko guirbade ɓen so nguli goppitaɓe e ngaalu Makka wona e heege ara yiilo beldal. Fodde temed tati e sappo e jeegom julɗo kono wiiɓe koɓe temed tati e sappo e tato gari falade ngaalu Agnɓe eɓe cumba saabu ngaalu ngu ina heewi te hewɓe muhajirina en ngala hay hunde saabu hewɓe mabɓe dañani addude jawɗele mumen saabu ko dogɓe nde so jiiyanoma mbarete. Hewɓe hen batti yarnude guese ɓe ina ƴooga ɓe ina ndemno ɓe ina gaynikino e dilloɓe e julagu eɓe lohi so ɓe mbawi yiide ngu ngaalu ɓe kepti maɗum sugguitɓe dumunna juɗɗo. Nden nulaɗo naafi gueɓe o yettini Abou Soufiane kabaru o. Abou Soufiane soddi lawol ngol o tindi dande maayo. Nden coggal ngal loosi e ngon tindo o ari kankone labtidade. O ari ɗo ɓulli Badiri ɗo o namni beele ala yimɓe arɓe ɗo. ɓe mbi aha kay worɓe ɗiɗo ngari ɗo joni jari jawti. Abou Soufiane tindi ɗo guiloɗi ɓen jisinoɗo o tawi ɗon borgoɗe majji o morñiti ɗe e juuɗe makko o yi hen guufi tamoroje e keltine galude ɗe. O wi mi wondiri sanmuji amin ɗi ɓe ko Mouhammad nuli ɗumen saabu ko Madina naaɓe tan ñamminta gueloɗi mumen tamoroje. Ko gonga tigui ɓen ko bas e adi ko nulaɗo Allah o nulnoɓe to ɓulli to lamdoyade to coggal ngal yarata.
ɓe nani kisa hen rewɓe ɗiɗo ina kalda. hen goto wi wat feere joɓami ñamandam nde hanti, goɗɗo wi oya muño tan janggo walla ɓawo janggo coggal mawgal ngal yettoto mami yoɓe. Bas e adi paami ko wiya coggal ngal ɓadima ko gonga, dutti habroyde julɓe ɓe. nden Abou Soufiane faami ko dooki ko nuli goto e surgaji mum ɗi bireɗo Damdam wiya makko o andina ɓe julɓe ɓe ngari yidde heptude somuye mumen ngar pabomo. no ɗum yawri foof noon ko noon jeenari Damdam fotata. Damdam harti daaba mum. nden o arini makka ɗo eɓe nana dande makko, o seeki comci makko, o ganci, o fi daaba o ha kini mum pusi, o haati. makkanaɓe on mbomama, Mouhammadou falima Abou Soufiane, jawɗele mon boni, paabe Abou Soufiane, paabe Abou Soufiane, paabuɗe Abou Soufiane. makka nanirani ɗum jaam, ɓe mbi o Mouhammad de yiiɗa jaam. o wi ko nulaɗo o yalti wuuro, joni kadi aɗa ɓoora jawɗele amen. worɓe ɓe mbaɗi batu to dar en Nadwa. gogo mum Mouhammadou tawi hoydi e ɗen balɗe julde ina poola makkanaɓe. nden o siftini ɗum yimɓe ɓe. Abou Diali wimo an ka penowo suudu hasimnaɓe foof ko fenoɓe. Abou Lahab suni hen ha ɗum wontani ɗum rafi. batu ngu wi jonde ala, darde ala, suha ala, mawɗo ala, enen foof badiri. fodde ujunere sagata, temedere puccu, temedde jeeɗiɗi ngeloba. ɓe jaadi e rewɓe yimoɓe e huljinoɓe, ɓe tindi badiri. Abou Lahab yahani sabu sellani. Iblisa soomi e maɓɓe ina wiya ɓe hande o ko onon mbawi falde nde foof moññe Mouhammad e yimbol mum. so Allah nulimo yo Allah wallumo e mon. hande ɗum bona e maɓɓe. gonanɗo Mouhammad to makka to dañi dogde, ari habli nulaɗo o bone paaɗo o. o haali keblungal añɓe ɓe e sembe mumen. julɓe ɓe mbati. joni noon julɓe ɓe paayi, ɓe ndeƴƴi. Aliou ɓi Abou Dalib e Zoubayrou ko toknoyinoɓe to ɓulli to ha kawri toon e makkanaɓe ɗiɗo. ɓe mbi ɓen koye somoyo o gonduɗon. ɓe mbi ala ko min gardi koye konu makka. Aliou en cikki koɓe fenoɓe beele somoyo ina daɗa. Aliou e Zoubayrou piiɓe beele eɓe kaala gonga. nden ɓe tampi piilene mbi koye somoyo min gondi. kono ko joni ɓe peni. Aliou en gaddiɓe to nulaɗo Allah o. nulaɗo o ina juulanmo nde o salmini, o lamdi ko Aliou kaldi addaɓe ɓe kaali. nulaɗo wi Aliou e Zoubayrou, onon nangoni yimɓe kaala gonga piyon ɗumen kadi goppon ɗumen. nulaɗo ɓamti namde ɗe, o wiɓe hoto ɓuuray sen ɓe goni. ɓe mbi eɓene caggal nde tulde ceenal. nulaɗo wi noɓe poti. ɓe mbi min ganda. nulaɗo wi no foti gelooɗi kirso toon ñalawma kala. ɓe mbi 9 ha 10. nulaɗo wi koɓe 900 ha ujunere. o wi holi hohoɓe mabɓe. ɓe mbi ko Abou Jahli, Utba, Sayba, Umayya ɓi Kilaf e Kaariyen. Mouhammadou wi e gonga makka addi heñere mum. ɗum firtata ko ɓiɓɓe moƴƴuɓe mum foof
tawi gila Abou Soufiane rutti to coggal to woni koye dognude ngal beele nguura kayna daɗa nden o yenanama o arini makka koyna yarane e ñalawma goto o windi ɓatake faade e konu makka ngu o wiɓe so tawi ko dandude somoye e ngaalu mon umminno on ngu daɗi hanti mi yettima e saraji makka garte gentoɗen haɓede dogen war hoore ɓe kaɓoyten ɓe kala koɗo gummi ko ɓiɓɓe yummiraɓe men jarani rufodirde ƴiƴam tawi koye men tan kaɓaten nden ɓatake o janggama kono ngu iñti ɓe lurdi Abou Diali e wondiɓe mum mbi yoɓe jokku haɓe jetto ɓulli Badiri ɗi ɓe tuddina ɗon eɓe ñama gelodi rewɓe ina ndima eɓe jara kojam fodde balɗe 3 ha aradeɓe foof nana dille mabɓe e sembe mabɓe teddinaɓe Utba e yimɓe mum janti e miijo Abou Soufiane tawde jawdi daɗi haare ala Abou Diali e Utba duggi Abou Diali wimo an ka kulɗo reedu tan Utba jaabimo wi mi felliti yaade ha laaɓa so min huuli reedu walla so joom dote oole ɗe joom dote oole ko Abou Diali ɓe dulñiti ɓe ndirani ɓulli ɗi julɓe ɓe ina gondi e caɗele holi feere ɓe keɓani somuya te haare ummima jarunoɗen tan ko nangoyde somuya kono joni ko enen gonti jogorɓe nanguede waɗi dinkuɓe daade ene mbiya minen wona ɗum min natirno e diine ɗe mayde saho noon wartade ɗon tan makkanajo harti dari wi ey nulaɗo wat ko joome yamiri ko min gondiri Allah min mbiyatama ko yahuɗen mbiyanno nulaɗo Allah mumen annabi Moussa ko ya haɓoy ane joome min panmaɗo ko beñal mum min mbiyatma ya haɓoy ane joome tawi ñande kala koye ma min gondi Mouhammadou weyti downimo wi durne miijo mon e hunde nde oye kalnoɗo wiyete ko Meddat biyeteɗo Sad yi Mouad dari wi emin jogui e maɗa hoolare minen ansar en nde ala keeri min dokkima konngol amen fa e ko jamireɗa ko mi wondiri nulɗama o beele gonga ina foola sa noddi min e sulkitade e maayo mamin jaadu e maɗa makkanaɓe e madina naɓe piɓi jingande nulaɗo Allah o dari woodi ɗo seŋi darde makko ha ɓooyi tan o wi beltuɗo e yimbam mi yi haare nde añɓe nana doga ɓe payi e heblanade haare nde e subade ɗo ɓe dartorto gorko goto wi nulaɗo ɗo gonɗen ɗo ko Allah yamiri en wonde ɗo walla ko miijo ma tan nulaɗo wimo ala wona yamirore ko miijam tan gorko wimo ɗum noon oɗo nokku moƴƴani gelodi ɗi kortoto law keɗen o e banggue beele eɗen mono añɓe men ɓe nulaɗo Allah o Mouhammad mo jamme kisal goni e mum jaɓi nden feere ɓe gubbi ɓulli ɗiya kala e keedi e seeno ngo ɗen balɗe ko baɗɗe janti filor manam gueɗe jiñiɗe jiiɓiɗe baɗɗe ko famaki walla ko famnaki heferɓe mbaldi ɗomka ɓe piniri lobre mawde
julɓe tan jogii ndiyam holli no ɗam heɓorto e juuɗe maɓɓe. Añɓe teeɗe ni ɓulel gotel ngel, kono on bange ko ɓoko jinɗo pucci ɗi lofoto, gelooɗi tatoto. Julɓe ɓe mbaali ko foftade e ɗanade e yamirore nulaɗo Allah o wiiɓe poftude e jamma he ndeññon hakkillaji mon, Allah fodani en ballal malikaji. Mouhammad mo jami kisal ngoni e mum ko kanko goto waali ɗanaji ina juula. Mouhammad mo jami kisal ngoni e mum o ko kam goto waali ɗanaki ina juula. Weeti hande ina hawri e 17 korka e hitande ɗimmere julɓe to Madina ina hawra e 624. Hefereɓe walnoɓe amde pini ngala ndiyam fotti e julɓe walɓe heblade e foftade. Julɓe mbaɗi suudu ɗo westi hare nde ɓe mbi yo nulaɗo o joño bone ɗo kañum. Ɓe kaɓɓanimo Abba ɓadimo mo wondi Aboubacry Siddiq, ɗañ ɓe ɓadima. Nulaɗo o wi ey Allah mo senande wodani Ɓuraysi en ɓeyde ngari mawni kinare ina feti dede mumen ha cuusi dikkadema e haare ina penna nulaɗo ma. Ɓuraysi en gardi murñidde kon yimɓon gila nangue wulani e mumen. Ɓe tawi ko ɓulel gotel tan wooda te koye laañe tosɗe lomba. Nulaɗo o ari dari yeeso julɓe ɓe, yimɓe ɗiɗo gondi ko yaroɓe e ɓulel ngel. Ɓe ngari eɓe cawla. Nulaɗo wi waroɓe pale yo fade haɓe ɓaɗo no moƴƴi. Nde ɓe ngari ɗo guli ngala o yamiri julɓe ɓe yo ceŋe añɓe ɓe laañi tokade. Warɓe ɓe caami dimaɗi mboyi. Goɗɗo wondi kadi ko jaruyowo e ɓulel julɓe he. Nde o ɓadi Hamsa joftinoyimo to jeyge fodanage yedduɓe Allah. Caggal ɗum ɓe paati e haare maɓɓe adorande nde. Añɓe tato joldi e sengoji hefereɓe ɓe compi filemeji mumen. Holi cuusɗomin e goto goto. Ɓen heferɓe ko Walid, Sayba e Utba. Julɓe tikkiɓe fellitɓe habde maɓɓe ɓe ko Hamza ɓi Abou Dalib, Aliou ɓi Hamza ɓi Mouɗalib e Aliou ɓi Abou Dalib e Obida ko kamɓe paloyro hefereɓe ɓe. Ɓe mbaddi garas no nani joni tawi Aliou wari el Walid, Hamza ne dardaki e Sayba wari ɗum ha wi pak. Utba e Obida gañodiri no fewi. Utba tawi fayi e folde Obida, Hamza e Aliou keɓɓiti julɗo mbari Utba gulani gulli. Ɓalli nden ngulli Mouhammad woni e falorade julɓe ɓe tawi balɗe maɓɓe nguli. Woni e falorade ɓe juuɗe makko omo suraɓe e natirde no yuɓɓani. Omo joguino e juuɗe makko kural lañal fi hen julɗo goto o fiiri ɗum to leggal mehal to. On wiyete ko Sawab ɓi Gasiya. On wimo gañi kam nulaɗo Allah te ka nulaɗo e gonga, nden noon mboɗo foti yoftade. Nulaɗo wimo
yofto an sawub ɓami loccol ngol o wi kono min komi ɓorinoɗo te an a ɓoraki. nulaɗo o ɓori wutte mum ɗon tan Sawud maɓɓi e makko ina ɓuutomo. nulaɗo mo jamme kisal goni e mum o wimo ko mbaɗanta ni Sawud wimo komi paaɗo e mayde, ɗum noon jinmi ko ɓalli men ndi memotira hade mi mayde. nulaɗo donimo. Muhammad mo jamme kisal goni e mum ina yaha tan ina arta ina duwo tan omo wiya e Allah siftor ko kunaniɗami de, so tawi a ɗacci añɓe ɓe kalki ngu kono julɓe hannde a heddortaki hay goto e ndi leydi aade mo ina rewanma diine made de. o juula kadi o duwo kadi kanko nulaɗo jallaɓo o fawno e dow wutte makko saami o ɓenni. omo sugliri ballal Allah nde wonno omo yenana no caɗele makko fotiri e dañde ɓe gonɗinɓe ala fof ko mbiyaka e ko mbaɗaka. ɓeni so ballaka weɓanta ɗumen dadde e ngu gañgu ujunere joom silama. ko Allah mo fenade wodani o ɓuri ɗum andude. Aboubacry Siddiq wimo e nulaɗo Allah e gonga ma Allah wat ko fodi ko jam tan. nulaɗo Allah mo jamme kisal goni e mum deci seeɗa o wayno lowɗo ni ma mbiya ko gonɗo. caggal on sifa ko moosi o wi kabaru jaam Aboubacry. Jibrilu nana ara wallude en. mi seedima ceenal ina ruuya e kolce puccu makko. o yalti e cuurel he o fayi e sengo julɓe ngo o wiɓe añɓe men ko dogoɓe, añɓe men ko dogoɓe. mi wondiri joguiɗo fittandam ndu, mi wondi kala julɗo mbarɗo kefeero kam jeeyi ko tawi e mum. kala julɗo mayɗo e juuɗe kefeero koye sardiŋaji aljanna Allah jaɓɓoto ɗum. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten ha ñande wonde so Allah jaaɓi jokkiren walde badiri nde. ɗum noon Allah jarama on jarama.